jam hiremon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aset hawri ko nogas e jeenayyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal pulaar noon habaruji men hande ko toon to Mauritanie tan jahatan ɗum noon ko woteji baɗɗi toon hande oɗo ñalawma aset nogas e jeenayyi lewru juin pour suɓade hol gardoto laamu Mauritanie e ɗum ɗon e duuɓi joyi paaɗi noon ene wayno ko résultat ji soit gasde yaltude ne woɗɗi taw yaltude gasde yaltude ni kono noon ɗon ɗo jaratan d' abord ko famnude yimɓeɓe kala ko kalɗen ɗo e résultat ji kadi ko tungnade kadi ko yalti toon to goomu biyeteɗo seni website muɗum donc ene wayno ko oɗo saha joni ko résultat jaltuɗi ɗi e wonande woɗɓe nder leydi Mauritanie e woɗɓe caggal leydi Mauritanie foof ene wano bureau ji ɗi foof ko 35%, 35,53% tan fuuɗi yaltude ɗum noon e nder bureau ji ujunnaji nayyi e temedde joyyi e bureau ji tati ko bureau ji ujunere e temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi tan e résultat ji mum ɓuuri guiɗi yaltude taw donc ne heddi taw ha hande eɗen keddoraki ene wona capanɗe jeegom e 4% bureau ji ɗi ene wayno gasnani yaltude ɗum noon ɗo yarata ɗo oɗo saha joni ene wayno ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani ko kanko yarata 55,16%, rewe makko Biram Da Abedi yarata ko 22,57%, rewi hen ko biyeteɗo Hammadi Mohamed Abdi yarata ko 13%, rewi hen ko El Eid Mbarek ko 3,52%, rewe makko ko Outouma Antoine Somare yarata ko 2,63%, on rewe muɗum ko biyeteɗo Mamadou Bocar Ba on yarata ko 2,18%, woni cakkitto less woni ko biyeteɗo Mohamed Lemine El Wavi on yarata ko 0,96%. donc ɗum woni résultat ji mawɗi ɗiɗo jarten ɗon donc siftinden ɓe jarata joni ko 36,34% bureau ji nelduɗi résultat ji muɗum. kono sen jeehi e nder région ngaji ɗi walla en jeehi continent par continent eɗen mbawi wiide toon to caggal leydi ko ni résultat ji mum wayi ɗo jaratan oɗo saha joni ɗum noon ma en jaa tungnade kadi e kala ko yalti e oɗo saha joni hono caggal leydi ene wayno ko kanko Biram Da Abedi o kañum ko jogui 35,1%, Mohamed Cheikh Al Ghazouani jogui 25,85%, ono biyeteɗo Hammadi e Mohamed Abdi jogui 17,92%, Outouma Antoine Soumaré jogui 12,49%, ono Mamadou Bocar Ba jogui 4,35%, biyeteɗo El Eid Mbarek jogui 4%, cakkito en ko Mohamed Lemine El Wavi jogui 0,38%. kono sen duttima donc hande sen duttima caggal leydi toon to Afrique ene wayno kadi ko ni résultat ji mum mbayi ɗiɗo résultat ji kadi jeeyatno koye résultat ji nani ɗi kalɗen caggal leydi ɗi ono kanko Biram Da Abedi jogui 39,16% wonde toon to Afrique, biyeteɗo Hammadi e Mohamed Abdi jogui 28,73%, ono Ghazouani jogui 27%, El Eid Mbarek jogui 3,17%, biyeteɗo Mohamed Lemine El Wavi jogui 0,65%, Outouma Antoine Soumaré jogui 0,61%, ono Mamadou Bocar Ba jogui 0,30%. donc so tawi duttima leyɗele ko wayno continent ji ko wayno Europe ene wayno kadi ko ni résultat ji mum mbayi hono Biram Da Abedi jogui 41,35%, Outouma Antoine jogui 33,7%, Ghazouani jogui 14,25%, ono kanko Mamadou Bocar Ba jogui 7,29%, El Eid Mbarek jogui 2,69%, Hammadi Mohamed Abdi jogui 1,27%, ene wayno cakkito Mohamed Lemine El Wavi jogui 0,08%. sen jeehi hande toon to Asie ɗum fof koye datuji jahatan ene wayno ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani o jogui 54,03% toon to Asie, Hammadi Mohamed Abdi jogui 34,6%, Biram Da Abedi jogui 4,98%, ono kanko El Eid Mbarek jogui 4,27%, Outouma jogui 1,95%, cakkito ko Mohamed Lemine Wavi jogui 0,41%. toon to Amérique ene wayno ko ni résultat ji mum mbayi ono kanko Biram Da Abedi jogui ko 39,21%, Mohamed Cheikhul Ghazouani jogui 21,23%,
Mohamed Abdi jogui 13,34%, Mamadou Bokar Ba jogui 10,75%, Eid jogui 8,09%, Outouma jogui 7,04%, Mohamed Lamine Wavi jogui 0,35%. donc ɗum woni toon to bureau par bureau ƴeewen kadi résultat ji mum toon to New York tugnade kadi ko yalti hono kanko Biram Dawlo Abeydou jogui Biram Da Abeydou jogui ko 44,41%, Ghazwani jogui 18,53%, Mohamed Abdi jogui 11,72%, El Eid jogui 10,35%, Mamadou Ba jogui 8,45%, hono kanko Outouma jogui 6,54%, oɗo biyete Mohamed Lamine Elwavi jogui 0. to bureau wongo Cincinnati kadi ko résultat ji mum ni way hono kanko Biram Dawlo Abeydou jogui ko Biram Da Abeydou jogui ko 59,43%, Mamadou Bokar Ba jogui 18,13%, Ghazwani jogui 10,85%, hono kanko El Eid jogui 5,18%, Mohamed Abdi jogui 4,07%, Outouma Antoine Soumaré jogui 2,22%, hono kanko Mohamed Lamine Wavi Saketi o jogui 0,12%. hono bureau wongo to Louisville en wayno ko kanko Mohamed Cheikh Ghazwani o jogui 42,16%, Mohamed Abdi jogui 25,0%, Biram Da Abeydou jogui 16,04%, hono kanko Outouma Antoine Soumaré jogui 7,84%, El Eid jogui 6,34%, hono kanko Mohamed Lamine Wavi jogui 1,49%, Mamadou Ba jogui 1,12%. cakkitoɗen bureau États-Unis cakkiɗoɗen ko bureau wongo toon to Washington tugnade kadi e résultat ji hono Mohamed Cheikhul Ghazwani jogui 34,23%, Mohamed Abdi jogui 22,31%, Biram Da Abeydou jogui 21,92%, Outouma Antoine Soumaré jogui 12,69%, El Eid Mbarek jogui 7,69%, Mamadou Ba jogui 1,15%, Mohamed Lamine Wavi jogui 0%. donc ko ruttata tan hande Amérique en wayno ko résultat ji mumen kalinoɗen ko ni way 39,21% ko Biram Da Abeydou, 21,23% ko Mohamed Cheikh Ghazwani, 13,34% on ko Mohamed Abdi jogui. donc ɗo sa joni ko fate woteji puɗɗiɗi nadde wonande toon to États-Unis duttiɗen tan e résultat ji mawɗi ɗi ene wayno ko woni koye change ude ɗo jaratan ɗo joni ko 37,1%, 37,01% woni ko reporta ene wayno ko bureau ji ujunnaje 4,5 e bureau ji tati ko bureau ko ujunere 1,3 bureau ton résultat ji mum jalti. donc ene wayno ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazwani o yarata joni ko 54,67%, Biram Da Abeydou yarata ko 22,99%, ono Mohamed Abdi yarata ko 13,5%, e wayno ɗum ɗo ji muɗum nan monta. hono El Eid kañum yarata ko 3,52%, Outouma Antoine Soumaré yarata hande ko 2,61%, Mamadou Ba yarata ko 2,22%, ene wayno cakkito ko Mohamed Lamine Elwavi yarata ko 0,96%. pour siftinde on tan wonande yimɓe winditiɓe e ndeɗo hitande ɗum noon ko nder leydi Mauritanie e caggal leydi fof ko 1,939,309 e 340 neɗɗo. donc yimɓe wodɓe total ko 384,900 yimɓe jatoto ɗum woni wodɓe. donc oɗo sa joni en wayno ko woteji kadi limaɗi oɗo sa joni ko 353,000 e 700 e woteji 5. donc oɗo sa joni jaraten ko yalti résultat jaltuɗi jarata ko 37%. donc hawnaki ɗo e subaka ma walla ɗo e janggo ene wawi ƴeftata hawnaki ɗo e balɗe ɗiɗi garoje ma en keeɓa résultat ji total. donc siftinde on tan e ɗiɗo woteji ƴewete ko so tawi hay goto mabɓe ɓeɗo candidat ji jeeɗiɗi dañani 51%, ene wayno ko ɓuuri 50%, ene wayno ko nden deuxiéme tour waɗete. donc ɗo sa joni ene wayno ko andaka taw holno ɗum way kono noon hay ardiɓe ɓe ene wayno ko ene monta ene ngabba ene tello.
donc ko ɗon jarten donc siftin ɗon tan no mbiɗen ni ko yalti taw bureau ji ɗi résultat ji mum keɓa ko 1,650 bureau donc ɗum ɗon fawi bureau ji total wonno ko 1,4 bureau ji tati donc ɗon jarten oɗo saha joni hawnaki de janggo subaka law kadi so tawi en keeɓi résultat ji goɗɗi ma en mbaɗa ɗum page spécial donc siftin ɗon tan ko ɗum ɗo ko woteji hannde bannoɗi toon to Mauritanie suɓade gardotoɗo laamu Mauritanie e duuɓi 5 garoji bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sa ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde oɗo ñalloma aset no gasi jeene lewru juin hitande 2024 ma en gartuɗo e subaka so tawi won ko ɗum ko kewi ko fate woteji toon to Mauritanie noon yen mbaali jaam on jarama